Waaleykum salaam. jam waali. Yaa wara fene. Baleja. Jam tan. Jam boole mashallah. Mawɗum ni. Mbaɗɗa tampere? Jam tan. Alhamdulillah. Mawɗum ni. Alhamdulillah. Awɗo kaw jibi woni. Kawma dawi. E dawi. Ko jam nawiyum. O dawi mbiyamata ko jam nayum. Jam nayuma kay. Aɗa andi won ko jinno mami haalande. Jam. Won ko jinmi haalande won ko jinnomi haalande kawam. Ha boy mbimi yomi haalanma an. Anin sabu somi haali ɓe jiyata ko kalalmi ko esa paami somi haali ɓe jiyata ko kalalmi ko ɓe jiyata ko min komi bawlude reede komi gambo o mi rendata hay goto e nder suudu ɗum tagi mi hewani haalde kono no baldiranmi ni e dow min e kawma min e Allah tan andi ɗum min fammin ma Dede no mbaɗɗa ayo Samba yummam mbaɗɗa e tampere mawɗum yettere Allah mbaye jiri seeɗa woto jam wayre an ko ni nder Dede hay so neɗɗo ari galle ma yiyatama wallahi yiide neɗɗo sene suudo yo ar galle ma mais haggilam serani wonde e ma ne woodi saabu ka jinnaɗo hande ka yummo ka baaba wallahi ko gonga kono no wonno ko ligguey o tan heewi te ko dimanche tan dañmi mbeɗe famanma ɗum kay wallahi hay foftade wawata ko dimanche ha dimanche tan mbawmi dañde tan ɗum waɗi hande profilme dimanche o pour arde yiidemo e kadi salmindemo neɗɗo koye so dawi ha jippima galle mum dañi ko galle ma dañɗa kay aɗa foti hen foftade jiigoyam dede an aɗa manqui famde mboɗo sikka woni gallam so wona ñalawma de mbaɗa wawi foftade ñalawma o kam mbaɗa daña seeɗa foftade kono jamma mi lelata ko ha weeti i pourquoi ha weeta pourquoi ke aɗan ko gondumi bone gonɗe gallam o yeero guila kawmum yasino ari ha joni Allah ne seedi mi ronki dañde jaam e galle he jammu foof ko kamɓe ɗiɗo haala gasata ha weeta mi yiya ha hunde nde koko waɗi mi pertiɓe Haal min komi keñiɗo. so wona jamma o jogui ñaw Hol jogiɗo ñaw. kawma Wona selli. Abdoul kawma Abdoul mo jogui ñaw reedu ndu ko hendu woni hen A yii mo reedu mum ala hen. Do an aɗa selli an. kono kanko ɗum ko ñaw ko ballone hendu woni hen Yam haal haaju ma min mbeɗa ya lawol. eyyi hendu noon yaltata ko jamma jamma ha jamma heddi 2 heures 3 heures 2 heures 3 heures ha 4 heures mbaɗatmi koye bone saha fof hendu waɗi tos yalta so yalti mi jetta parfo paaf e suudu ndu minute aji 5 hendu wondu kadi yalta kadi ni mbaldiranmi e makko min noon ñawo omo mi ñooka ɗum e yam mi yiɗago omo Min fofti an sona ka gambo. Galle o sinno ko sago ma hay goto natta ɗo par la force noon a jeeyaɗo hande a jeeyaɗo janggo ko garoɗo a wawa ambudemo ɗo mi wawa haala kadi ɗo gonmi ɗo mboɗo haalanma no mbaldiranmi cikkata mbiɗa min gonmi koye ambudemo holko gambanmi hen ka gambo holko gambanmi e suudu an andi de holko gam min kaldanmi womo jo jeewo ley duur ko lekki ina moƴƴi hen ina moƴƴi e ballone reedu ndu min ngoro ñaw ala e famille amen bone eyyi moƴƴi a jarama min haala ka mi hatto somi haali noon cikkaron min komi bocconde ka bocconde kay komi a bocconde diwi ɗon komi bocconde a diwi ɗon komi bocconde aɗani kam yeero kam mi ronkan fiide ɗum mbaɗa e tonguɗo ɗum ho ɓiiti mi fiyamo hoore wona neɗɗo ala mi yamirayimo ɗum woto ɗum tawe hen koye yeero no hawni a majjani enen bandiraɓe amen no mbayi hay sa jiide yumma ko yumma e baaba jomum ummima wuuro ari ɗo ko galle mum ari waajo tan mbajodamo kalda e makko no nanodir kono piggal woto ɗum tawe hen koye ko sagata kankade a yonti so wona ɗum tan won aɗa andi koreji amen ɗi ne heewi haala wiye kaari ari baaɗi ko ari galle mum o ronki wondude e makko bone jamma bone ñalawma haaɓe piyodiri ɗum kala kono bonna inde ma Samba yummam mi yiɗa funtodire e makko tan te jeewal kadi mbiya yo haalde kamumo anani wallahi deede sinno wonano tan miijade yero no wayi fiddude ni e miijade kadi ko woni wuuro ko saabu mboɗo andimo a waɗatmo ɗo hunde o rutto fuura ala fof ko heddantama ɗum ɗon tan tagi kam miijade gandumi somi waɗimo hunde tan ene wawi addude lor janggo e jaam kono omo tampinimi noon tampinimi wona ɗum ko muñal tan ko ɓesguma jeeya a muñat tan mboɗo andi ɗum gaddim ɗum mo ɗo ene pour omo waɗame hendu bonni kono haydara min ala komi wawa muñde e adduna min to jeeron kam do en ala komi wawa muñde hay ngorode hay mbarode kala kon gadɗon mboɗo wawi wurde makko e nder gasa ɗum de ko probléme ma e ko probléme mon on nane
e bone ha mari kam noon tan nangire kam ɓoccode e galle o sa woni ɓoccode antinata nde ko oɗon taw ko mboɗo timmi fofom no timmi mi meeɗa dañde balone ha mboɗo jooɗe roɗem reɗem no waɗa ana sallani haqqille ma o jaw ene junni langace mi yewninomo noon no feewi wallahi min ɓuuri Samba e maɗa selli kam mawɗum ni yettorade no mbaɗɗa e nguleyki ayi ne wondade eyi de hannde kam mi profite tan dimanche o mbimi yomi yaha ɓaade han kadi julde ɓaɗima mi addanma wutte ma wonno mi addinima ujunnaje nogas ayi pour kettora min kay mi wiyata goto jawdi nena ara kadi eyyi jawdi ma kam ɗum kam ɓaade kaw mum yasino addi jawdi kam mi haalnimo yo addanam jawdi tati eyyi hen wotiri kam ko an jeeyi goɗɗo jiɗmi ko nawodiri noon a ñallat Samba yumom hande moom a ñallat hande moom mi woppatama jaaha e deede mbaɗa yiiɗi ñallude kono wallahi mboɗo jogui haajude wonno ko heddi ko noon goppittumami tan koye Allah woto hul woto faay kala paɗomo e ko boni yo aɗomo hen a woppani kam hay seeɗa a woppani kam jeewoma woppani kam jeewoma nene comti e foof hay somi arani rottalam ko ari an moom goppittumami tan koye Allah a ñamani haydara goppuɗa kam ka jinnaɗo o wona Amina boy alors ça va Ça va bien. ah jolnani hen jolnani hen ala debbo kam siborta ko an kam debbo dabbo kam a nanat ɗum tan quoi Matode. ça va Kilia Ça va Seli. ça va bien Dai tampere. mawdum Abi ani mar julti ari ha fuuta. wey ɗum mbinomi mais rani Yasin debbo kawmo Me yasi mi randi mo kay. Yasin ayi bernde nde tisetma o Lewis o wona ko Lewis Aha. Lewis o no wayi bawlude ni kanko bernde makko noon wayi bawlude Eyye. wallahi gonga kalantumami omo ko wonma? bawli bernde nde ele julmere Dum koy muusi. jew mbimi jew mbimi réglation dara mi jetta horaire yo mi rutto Fouta tan o noddi bande ko gaynako goto lammudo tot o sa yimo omo bonni ko ranmide mais cikkata ko sokola sababude Ɗum fewani. fewani Kay. fewani mbimi ɗo min yino yaade kono mi yahata hay nokku mi jorroto mi jooɗe galle o ha ɓe mbiya janggo woni julde so mbi janggo woni julde mi fuɗɗo yaade kono ko mi yahata joni sérieux joni noon galle mon panomi ni bon jole di ko so taw taɗo mi yahani client e mo yirlo kadi mi wiya mi hayti yaade sa sohli hunde kalna kam Ala problème donc rew galle. mi Mi ƴeewa aha. Mi ƴeewa ko jogiɗa. janggo Ah yero. Sar ami Mi salminimama. boy omo leppi noon wallahi le momade boor jumbri en mi welno tan nanga ɗum tan mbaɗa metto ɗum tan mo gasata wallahi mi harata e makko so mbino mboɗo waɗi barde makko jabata ɗum tan woni probléme o mo heddi ɗo ɓe cuhlani waaɓe no yamɓe joom kaaliseɓe tan mi cuhli wallahi mo leppi ñanden mi hoydimo toro mo leppi normal